alaikum warahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fuurankoɓe bandiraɓe malinaɓe bandiraɓe niger naɓe bandiraɓe kala to pullo wawi wonde salminama on mbiyama on min gartiɗo e émission moon e nder télé moon Piindi TV émission moon biyeteɗo Kabaruuji Hebi N e nder Piindi TV donc on calminama on beltanama on mbiyama bienvenue li gaare jodde yette bangmuji moon jodɗon normal jeebon kabaruuji moon heeɓo ñuggo kabaruuji gandanɗa hoorema kañum ɓuuri welde Sénégal donc woɗon mbaɗanowo ɗum ɗo ene wiye Samba jaran kono waɗa présenté hoore mum yimɓe fof ne gandi ɗum donc nak on mbiyama calminama mi calmini DG o Babou Samba Diop calmini tata Leyla mi calmini baba bawɗo ba Hammad kala mawɗo gonɗo e télé he salminama donc nak on mbiyama min garti ɗo e kabaruuji moon heeɓi ñuggo ɗo e nder Piindi TV donc eyyi hande jaharen ko le quotidien eyyi le quotidien hande garden koye gendarme eyyi gendarme aɓe ɗiɗo mbaɗi disparaître gendarme aji ɗiɗi woni joom gendarme oɗon gandi koye gendarme ko ɗiɗo majji eyyi ko paɗe maɓɓe tan jiiya toto kabu maniyel paɗe ɗe tan jiiya gendarme noon so yi ha watti majjude min kam cikkumi gendarme aɓe cikkumi tan ko ɓen ette hakkillaji mabɓe jahani gendarme ne ko darata hani majje teɓe mbi ko paɗe tan paɗe maɓɓe tan yita paɗe ƴeew paɗe nde ha majja paɗe ma yire ɗum koye firti wo ɓe ko mayɓe ɓe ko mayɓe walla ko soppaɓe walla gonno koye dogde walla gonno ko hirdede eyyi donc naka an au lieu neɗɗo yite paɗe ne yite ɗum firti oɗo ɓe gonno koye dogde te gendarme kam forani dogde gendarme aɗa foti wallude neɗɗo dogde paɗa aɗa foti wallude yimɓe dogde paɗa holto paɗa ɗum ɗo Sénégal kañumen ne yooɓe ko mbaɗata ko walla gendarme ɓe ko serraɓe seeɗa suusariɗo noon o ƴewa gendarme aɓe fulɓe seeɗa gendarme aɓe fulɓe fulɓe waɗani hulani maydo hulani dasi hulani jambere hulani haydara eyyi voilà donc nak yo Allah wallu aɓe jiita tan e jaam taw soɓe jiitama kadi taw ɓe guuri haɗa gam ɗo kam so neɗɗo majji walla gendarme majji walla hunde majji so hewno tan ko so yitama tawate kono maayi walla ene ñuuli walla ene dajiri haygo ɗo Sénégal mi meeɗa nande neɗɗo majji tan taw koye ɗum ɗo affaire uji ɗo yiite tawni wuuri meeɗa yiide donc nen ɗon eyyi sono gumi mele kodmi je garat to ganduɗa hoorema kañum woni le soleil le somle voilà le somle wi ko Abdoul Karim Fofana budget makko baydama 100 milliards subhanallah mi heewi de Abdoul Karim Fofana eyyi kanko woni ministre de la commerce o ɓeydanama 100 milliards e budget makko pour o liggoro eyyi pour o liggoro par ce que rowdu assemblée ɓe mbaɗi wote o ɓeydana par ce que o wi kanko ko totta hoore famde o wawa liggorade ɗum ko ganduɗa hoorema affaire commerce ɗi affaire uji a faami donc wona ko ɓeydanama 100 milliards eyyi minen Allah wawi min ɓeydane minen donc nak 100 milliards ɗine minen commerce mbiɗa hay minen emin jiiɗi wadde e commerce emin jiiɗi wa yeyde par ce que minen ɗum ɗo tan nafata ni tan commune tan ni nafata emin cohli kadi tottawa men emin jeeya somin jeeyi min mbaɗ mara mbulusi par ce que emin jogui site uji amen emin jogui compte uji amen TikTok emin mbawi yeyde hen donc on mbiyama o gacce hen hakkille kala joguiɗo ko yeere yo adduga mi yeyen ɗum mi dañen hunde eyyi yo wonnam wifi gallam tan eyyi sen gomi waɗi ɗum ɗon e garete ko ganduɗa kañum woni les écolos et voilà les écolos nen ɗon don parti tis nen ɗon Ismaïla Sarr kam fof ɓen ɗon te minen on ndino jour ɗon contre Pays-Bas ni contre Pays-Bas ni contre Pays-Bas on juwi ha on mbaɗni onon kam ko so juwi balaw woto durtine bal caggal bal ko yeeso fayata wona onon daña bal tan onon durtine ga ni bal ko ma faye yeeso comme no France andi France vous avez vu France baluji mabɓe ko yeeso a caggal a yiyata tic tac yeeso tic tac o passa Mbappé rofo hen onon ƴetta hoorem koyel mum nanno zéro kasi kono onon mi anda fof holko gonduɗon quoi gongoni en ngala nannowo men arani kañum woni Sadio Mané kañum
بالله ولا عليه والله والله ساجو فوها ودن فوها والله ساجو ماري ادي فندو arde billahi wallahi karano billahi wallahi min ko dum tay fieden parce que ngala min ngala mo ganada hoore ma ne wada ni der zourute hulani hay goto ana hulani hay goto no mbada famdu ni ko no mbada hamnade e zouri neddo der zouri ma billahi wallahi wada calculer billahi dum tay no biida a gañi mo de tuukobe hebe mbedi ko vidéo ji alhamdulillah bonne nouvelle to wada bonne nouvelle ko Moses nouvelle men ko rebe gandi ko bonne nouvelle men parce que za zuadi kambe be belto be dañer ko mi jinno ko donc sa juma dan do ko mbata wanen no la ko yim baawere ko ndokol Allah ko Yalla hokke sollude saabi man yo Allah hokke bon rétablissement yo Allah hokke bon rétablissement kono kadi neddo goto so arani tan équipe forani watte fiide neddo goto odo ma arata no pure dum ko mon équipe billahi dum mon équipe donc nak yow ko mbatta ko Ali Cissé yow classement mao voilà tongu mum don per sport ha joni gonta sport mendi kambe be mbi ko mendi ha holko wondi parce que mendi gile o yetti trophée ji di a fami gile o yetti trophée ji di ha joni ko gusido e mbako makko ha mendi gonga ka goal international an woni goal di mon ko mendi sara yalta jawno jaltirtani hay ni no mbardi tani sa rentay ar way fiide neddo womre tawtinani gongu ni ar way goal normal an buro wadi goal ala kono kam erreur nyakara ara Sénégal en mitti zuwande parce que ajewi roi sanen be foko sénégalais won en zuura équipe France équipe goddi afami mbadani ka nationalité ko rebe mbadani nationalité comme noni ay mendi acci fo wari ke wuro mum ne zuwa kono a wawata faire haami batam kirti mami jetto yumma mami jetto bamma mami kala ko be fora halde ma parce que mbira a fray wadde erreur to ko premier match won don premier match en kedra match ji didi donc nak o jogi wadde droit wadde erreur ko neddo ran ha parce que coupe d'Afrique ko konko ko rewo kalani mako coupe d'Afrique ko rewo kalani o tuwi ko wayi donc la neddo wona nyen fo wonata en forme wona nyen fo neddo wonata waawo haki gannege ko tuwi ho est ce que on cikkino muto dum gannege ko warti gannege ko partido et voilà ten Ali Cissé mi halni mon Ali Cissé yow sa bolla acci ko jaltinta kerpeo yow acci ko jaltinta kerpeo wora yaltin dum kerpeo malgré o yodan afan malgré o yodan kam ko caméra o sen film mo ni o wona ko yittirara wala ni wadum fente parce que yida filmer o wande o yodani kono ko Allah hadrama fof o yodani ko Allah hokkimo debbo jode tubak ko ganda min mi ala dum bo sogli dum debbo tubak somi dani a fami jogi bib makko a fami o jogi kalis makko o jogi mbako makko e football donc Ali Cissé ko ari yaltanamo ara nada na ngalla boddo rastadio menna ko no wireni boddo rastadio ro lobtude sa kerpeo donc nak yo ko batta Ali Cissé min tinno ko sagam ela Diouf wona tan tundo ela Diouf barke Cheikh Tidiane ela Diouf ko kangad ela Diouf kanyum hulani hay dara so furi halde do ba huri halde ma hulani hay joueur go walla ene hersa joueur ala mukko ka so furi halde ma ela Diouf no way naturellement donc nak yo Allah wallu tan yo Allah wallu yaay mi kam bor fonno yaade Qatar kono mi yacca tan ha coupe d'Afrique garawdo inshallah mborani kam mami ya so Allah jabi inshallah rabbi donc heebo non jehi sey laabambe basiren a fami o den faydaren kam fo be jehi heebo jehi ya singo men heebo jehi donc nak hay 12e gayde ko hen boromi 12e gayde ko mi boyani hen dum tay wa yaada waade tan jaha donc nak min yaade me wasa yaade fof ko Sénégal fi tan yo dañi yo pi tan yo Allah wollen sam jalten pool sen jalti pool kadi won wadde dowuji ha jalten pool goddo sen jalti pool kadi jeel quart de finale ha demi finale ha sen jettani coupe comme joni hen ha demi finale dum no tan ko dum do kono sinno ko sako hanko coupe arata do donc yimi wadde fere comme mbadiri fete coupe d'Afrique oni kono neddo kam a wiira ka champion d'Afrique jaha coupe du monde yaltata pool dum kam ne heftini dum kam wora gadde dum doni barki Cheikh Tidiane dum kam so mbadi dum wora gatta Sénégal bennore dum ko mala sens mala sens donc nak o daade no wiire salis odo mo Ali Cissé dani o no wiire kadi odo way Salif 6 dani ko non tan a fama tan a produit wana nyen fo wana dimanche
famata neɗɗo hande addere janggo wata addede kono wora hakkilima ya hay dara eyyi won ko gonɗa ko donc ko noon coupe d'Afrique woni naaren mbaɗum hen a concentré coupe du monde ko coupe du monde tan eyyi sa forani arta Allah so noddanima arta min Sadio Mane kañum ko hol ɓurɗomo forde équipe wino ko ne ara kono Allah noddanimo arani Benzela kañum ne hayri arde ko noon tan yo Allah wallu en dal haaƴe tan coupe du monde o donc ko noon mbaɗe korgorlu tinno koyɗe mon Qatar piyowo piyoɓe 100 tikari wala équipe piyade 6 woni ki mo ganduɗa 6 fiya enen piya 6 enen ko 2 piyeɗen équipe mo ganduɗa 6 o manɗa ko 6 o manɗa 6 o ɓen kay mata ɓuuri mayde ɓen kay mata ɓuuri mayde Sénégal ko dow tan fiya te enen en jogi te ɓen haydara mbawa enen jetten Allah ko Allah ko neɗɗo dañi wo yettude Allah te kadi ɓe haalani ɗum Arabie Saoudite yo tan Arabie Saoudite te woni équipe ɓurɗi yakarede enen piye équipe aji mo yimɓe jakarano so gari ma yimɓe maayi walla yimɓe ne kula Messi ñëw Messi Arabie Saoudite fi Messi Arabie Saoudite ngello fi Messi Arabie Saoudite ganda équipe ciloñor ni haaleɓe équipe naweran haaleɓe naweran équipe naweran siloñ wallahi Zuma en baba tambo siloñ ña en billahi wallahi ɓe so mbaɗama sélection ɓen so mbaɗama sélection billahi wawi Arabie Saoudite yona Arabie Saoudite ƴeew fiya Messi hol sikku noon Messi ne fireni hol sikku noon ɗum hay koto sikkani donc Sénégal jetten Allah donc ko noon affaire o wona ari tan jogui équipe mawɗo tan a fiyat mukko Allah suuƴa fiyata ha fiyata ƴeew Arabie Saoudite eɓenen mbaɗ ƴeew kamɓe match goto Messi tan eɓene ñama gueloɗi eɓene mbara baali eɓene pella firilaji dow eɓene pella laañe eɓene dajjira baafe eɓene ƴeew ala fof mbiyama ko hande ko fête ruwa mabɓe wonda ko ruwa mabɓe ko président a faami o wi ko fête hay goto liggota ko te ko match goto piiɗe wallahi match goto pi match goto te score mo ndaw 2 match goto pi match goto ɓe an sikki ɓe so jalti pour no mbaɗa ɓe dajjira wuuro ngo soɓe ƴetti ko wona mbaɗa en calmini kala mo ganduɗa hoore ma ne heɗorno émission o mi calmini kadi liggorode galle mi tawi bababou Diop en mawɓe Thiat le caméraman kañum e Thiombane on calminama onon foof voilà min beltima donc mi salmini kadi kaw Nouroudine Ly wonde neɗɗo makko ka grand Moussa Bocar Thiam ministre de la radio communication télécommunication donc en calmini kadi Adama Djim borom impôt et domaine Adama Djim borom Kanel salminama a weltanama Oumar Gossay a waɗama keɓe donc kala cilonnajo o salminama onon mbiya kadi 72 euros le 23 le 24 le 25 72 euros ciloñ le 23 le 24 le 25 décembre toto ciloñ inchallah rabbi on fof on gewirama gaare Thiombane en koko garata mbaɗa ɗum découvrir filme ɗum kala jiɗɗo feñde Piindi TV yo ar toon so Allah jaaɓi to ma Samba ar toon eyyi Thiombane en Thiat en foof maɓe gara to Allah jaaɓi Piindi ma ara inchallahu rabbi donc mi salmini kala jeeɓannoɗo on beltanama merci beaucoup thank you very much ñere wonde piyon Sénégal